Fuɗɗoraade mi innde Allah, joom yurmeende aduna e laakara. Jettooɗe ngoodani Joomiraaɗo joom binnde, joom yurmeende huuɓtidinde e heeriinde. Jeyɗo ñalawma njoɓdeeli diina, ko aan tan rewetee, ko aan tan ñaagetee ballal. Rewnu min e laawol pooccingol, laawol ngol mbaɗɗaa neemaaji e dow mumen, tawa wonaa laawol ɓeen tikkanaaɓe walla majjuɓe laawol maaɗa, yo a jaɓ. Ko Faatiya piraaɗo e ɗemngal Pulaar. Ngaraten koye suuratu walla simoore wiyeteende wonde Amma Yatasa'aluuna e ɗemngal Pulaar. Mi fuɗɗoriima innde Allah joom yurmeende aduna e laakara. Hol ko ɓe naamnondirta sahaa fof? Koko faati e ooɗoo kabaaru mawɗo. Ko ɗum ɓe ndugdatnoo eɓe luurda. Kono alaa, ma ɓe nganndoy ɓooyataa. Min ndeftoo kadi alaa, ma ɓe nganndoy ɓooyataa. Mbele min mbaɗanaani mon leydi ndi mbertanteeri? Min mbaɗi kaaƴe ɗe no peŋɗe ni. Min tagiri mon ɗiɗo, debbo e gorko. Min mbaɗi ɗoyli e mon haa pooftoɗon. Min mbaɗi jamma o ɓoornanteeri woni sutura. Min mbaɗi ñalawma o haa mbaawon yahde e soklaaji mon. Min mahi e dow koye mon asamanuuji jeeɗiɗi tekkuɗi. Min mbaɗi e dow koye mon lewlewal ilɓoowal naange. Min njippini toɓo e mon duule baɗɗe ndiyam haa heewi, mbele amin punna e leydi ndi gawri e leɗɗe, kañum e sardiŋaaji jooɗɗi. Ñalawma pellital, ñalawma ñaawoore ene jogii lajal mum. Ñalawma buutufal wutti, ngardoton ko pelle pelle. Asamaan o uddite, asamaan o uddite, hollira dame mum, kaaƴe ɗe ndirtine, ɗe ngonta kalasal. Jeynge nge ene hurɓa, ene heppa, ene faddo. Ko ɗo tooñooɓe ɓe ɗuwoytoo e nder jeynge. Ko ɗo ɓe leeptetee duuɓi e kitaale. E nder jahannama, ɓe ndañataa ɓuuɓol, ɓe ndañataa jam, so wonaa ɗomka, leepte, caɗeele e ko nanndi heen. Njarameeje maɓɓe ko ndiyam pasɗam e mbordi. Njoɓdeele maɓɓe, njoɓdeele amen ɓurtataa, ŋakkataa. Ɓe cikkatnoo wonde ñalawma njoɓdi, ɓe cikkaano ñalawma njoɓdi, ñalawma njoɓdi ine woodi. Ɓe cikkaano ñalawma njoɓdi ine woodi. Eɓe pennannoo ñande kala aayeeje amen. Tawa noon kala ko min njangtini on koko winndaa. Ndeen noon, meeɗee musibbaaji haqqillaaji mooɗon, alaa ko min ɓeydanta on so wonaa leepte cattuɗe. Ko faati e juulɓe, golle maɓɓe fof ko ɓural, sardiŋaaji e ñaamanteeri, kañum e boombi poɗɗi duuɓi, joom enɗe dariiɗi, joom enɗe dariiɗe. E kala njarameeje ɓurɗe welde heewa haa yiɗa rufde. Ɓe naatataa e nder, haa ɓe nanataa e nder aljanna haala bolle puuyɗe walla haasidaagal e fenaande. Ɗum fof ko dokkal ummaade e Joomi mon faade e mon. Kanko woni joom moƴƴere, kanko woni joom moƴƴere nde gasataa. Joom asamanuuji ɗi e leydi ndi, e ko tagaa e hakkundeeri, e hakkunde majji, joom yurmeende toownde. Alaa fof cuusɗo haalde, alaa fof cuusɗo haaldude e Allah so wonaa e dow yamiroore makko. Ñalawma Jibriilu kañum e maleykaaji ɗi ndaroto, mbaɗa sappeeji. Alaa kaaloowo illa mo joom yurmeende rokki yamiroore, tawa noon ko goonga tan oon haalata. Oon ñalawma woni goonga mo dogataako. O alaa ñaaƴorgel, o alaa ƴaañorgel. Kala jiɗɗo yo moolo sere joomiiko, woni Allah. Min ndentini on faade e ɗeeɗoo leepte cattuɗe, ɓadiiɗe ñalawma mo neɗɗo ina yiira gite muɗum, ko juuɗe mum mbannoo e nder nimsuye. Omo wiya, haaniino ɗo ɗo ngonmi, mi wonta leydi meeri, o waasa hasbeede. Banndiraaɓe tedduɓe, Allah jaaraama, on njaaraama. Ko musidɗo mon Djiby Ba, yeewtere men tataɓiire e deftere firo, musidɗo men biyeteeɗo Kader Kane, Kader Ka, e yeewtere men tataɓiire. On njaaraama, ko musidɗo mon Djiby Ba, haa wawtungo wongo.